wima ni jomum jagganma hamnoma wattuma gaño taw a waɗani ko penowo ari bonni ɗum sa wi a haala ha ko haalano ko ponnomi haalɗo fof haalam sa wi a haalata ko haalano tan wona mumu kono ko affaire fenade kala koɗo bonna ko moƴƴani e fenade fof bandiraɓe jippima kaali fenade moƴƴani yo Allah dandu men e fenade yo Allah dandu men e taƴoɓe endam yo Allah dandu yimɓe e serdaɓe galleji fof ko fenade addi ɗum eyyi mi salminima mi juurima mais basa jurnade hen tan kadi e salminde kadi e weltade kadi e nande ɗo baba men Belli Sy ko haale fenade ko gonga ne woodi ko ɗum tan woodi kadi min beltinima Allah kadi min beltinimama baba Belli emin mbima tan ya jokku golle seydi Sy a jarama min calmini dendagal keɗiɗo ɗo fof merci beaucoup ma en gartu hen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Kodiku International on calminama e kuuɓal en calmini gile mawɗo galle o ha e koddajo en calmini ceerno Yahya Dia en calmini hono miñumen Souleymani Belli Sy e miñumen Aliou Ka en calmini fof en juurima fof en jaafima fof kadi en ñaguimi yafuya e sikki ala on gaddidɗo kadi hande kadi toɓɓere wonde fayida ɗon no hande fenade ene heewi e jamanu hande o fenade e ɗum heewi ha ɗum alaɗo haaji ha ganduɗa horma yimɓe mbatti ittuɗum e mbaɗi ɗum figide batte figide fenade ley sa fenani a wawata ha wurdude yimɓe walla sa fenani a wawata ha wondude yimɓeɓe walla sa fenani tan a ñamata walla sa fenani tan a yarata walla sa fenani ala fenade ala fof ko moƴƴiɗe fenade gila fenade dawi ala hen ko moƴƴi hen gila dawa dawi fenade mena moƴƴi ɗum fuuji eyyi kadi yimɓe yo ndettu kadi en keɗimɗo audio vocal hono alhaji bamen baba Belli Sy en beltinimomo kadi e haali hen kadi ceerno Yahya Dia kadi ko haalatno ko fof o haali kono nde wonno sa wi a haalata ko haala ma yaade mum donc la budda waɗa ko beddiɗen hasinno ko seeɗe eyyi ɗon no toɓɓere fenade ko ɗum karfeje nayyi eyyi ko ɗum karfeje nayyi de ko kama sadia kamɓe mbi kawo ko kamɓe mbi mi o mi nan siiyo sikkirade jawo ko min jaɓani kamɓe mbi min nani mi sikku haydara horjam ala hen fof ko wuudi yo Allah dande en e fenade eyyi mi salmini on noon mi juuri moon musidɗo moon almude moon Mamadou Demba Goundo Kane walla mbiyon ɓeji Kane mi salmini mi juurima. Assalamu alaikum radio men radio Kokoriko International min calmini on min juurima on min mbeytinima on min calmini hilifaɓe dental ngal fo e kuuɓal min calmini guiƴiraɓe min calmini miñiraɓe min calmini bandiraɓe men rewɓe nder fedde he eyyi hande de kadi addama kadi tem kadi jaadude e jamanu tem gonɗe nder yimɓe tem hande ko tem fenade fenade kam waɗi fof kam fenade kam moƴƴani fenade moƴƴani fenade kadi peno fof rewata ha Allah ne jokka endam presque yimɓe so yimɓe gandiri ka penowo tan hay sinno gonno ko yewtu tan so tawi son coynima mbaɗata tan mbiyata ko neƴƴi penowo nanata so wona ɗum kala ko yimɓe mbawi haalde fof ko penoyo ko penowo noon kam vraiment so wawi woppude fenade fenade wona ko moƴƴi wona ko rewi Allah wona ko jotti endam yimɓe fof so gandirima ka penowo kadi naɗa foti ƴewata hoorema goppa sende presque sende wala ka barki ɗum noon ha ɗo yeeso kadi ɓe garti hen Djiby Camara Dakar Colobane salmi on mi juurima jaggat bandiraɓe mi salmini on an ceerno Yaya Alpha Dia mi salminima mboɗo yetta Allah mboɗo yettuma duwanma mboɗo ñagoma kadi duwaw e wonde ko kalɗa ko namdiɗa ko pour fenade adi fof ko moƴƴani e julɗo
sabi so neɗɗo woni penowo wawata wonde julɗo sabi fenade kam onon jangguɓe oɗon gandi ko haala hen fenade to bonni ko bonnata kala ko bonni ko fenade bonni ɗum ede wonno so tawi neɗɗo fenade joli e mum jibinta haasidagal ko fenade jibinta gañgu ko fenade kala kono boni e aduna he ko fenade jibinta bonare fenade woni bamu woni ɗum oɗo noon no mbiɗa ni gonga gasani yimɓe fotani heɗade fenade ha maha hen fuɗɗi walla ha maha hen nokkuji ɗum cuuɗi e ɗo mbirni fenade kala ɗo tawa foti ko duppede itte riwe woɗɗine hay mo juulata hay kefere mo juulata en añi wonde penowo saka biyede biyete mona innata ko juulɗo noon so tawi en dañi hen gonga gasani men kalden tan ko rewde Allah jokken en ɗam toppiɗen haalde ko kadi fenade noon ɗo jolate fena so neɗɗo jola ko o fenata so tawi neɗɗo o huuli Allah o rentima gueɗe annabi sallallahu alih w sallam mo jaɓata wadde fenade ɗum ko Allah aɗi haalde ɗum mo jaɓata haalde ɗum abada jaɓata nadde e wondo men non bo neɗɗo o jaɓata haalde ɗum degal fenade wiide so tawi neɗɗo o wakkilimo ɗo Allah o filti wonde neɗɗo o wokkat fenade a fenat gona gujjo a fenat gona nafiki a fenat gona ɗaminiɗo a fenat natta ɗaminade Allah ɗaminɗa e neɗɗo pena ha keɓa e makko no ɓurɗa pena ha keɓa e makko goɗɗum so tawi andi ko Allah haɗata hokkata waɗata kala hunde a fenata ɗe min nde mbuɗa andi fenade kam wona hunde moƴƴo ko moƴƴinta dimo hay ko mona dimo fenade moƴƴinta kala mone inni to rugo juulɗo e onon noon tinnude ko mbatton ko kadi e furankoɓe ene keeɗi on ene beltani on kadi an kadi fuuta fuu ene renndi ene yettuma ene renndi ene duwonoma sabi so tawi no fuuta fof anndino an ɗo ummuɗa anndi ɗon jaltuɗa ɗo so haali hunde yimɓe kaadi ko haadi toppitede heɗe ɓe noon nde wono mbuɗa anndi ɗum so wi ene kolli mbuɗa anndi no jibinoɗa mbuɗa anndi no poɗɗa mbuɗa anndi gonga ma mbuɗa anndi no gurdunoɗa gal jinnama ma poti timmal mbuɗa anndi ɗum mbuɗa e ande ko so tawi an holli yimɓe yo tinno ndewa peewal kadi babade seydi an noon kadi ko wima kalifuma Allah hoore ma kalifuma Allah sukaɓe ɓe kalifuma Allah e fof fof kalifuma Allah kadi e demgal fulargal kalifuma Allah kadi e yimɓe ko yimɓe tammo jokkude a ɓammi haɓede haɓanede ɗum gila 1972 mbaɗɗa haɓide haɓanede yo yimɓe nden te o saha aɗa haaɓe yo fuɗankoɓe nden yo pular yendu yo pular won goto yo pular yendu wawa nafde hoore mum gila ɗum ɗo kewani ha Allah addi ɗum ɗo kadi alhamdulillahi muñ aduna fuu ma tawti eko gonɗa e ɗum woni kadi Allah waɗi awdi laɓi wiyeten kokri kom e koraɓe fuutam wonɓe ko radio pular radio ngo ma naftude mayɓe ngam bo e radio e ɗum tan tinno weddani hen konngol noon min Allah jimin mi haalan noon ɗo tinno jokkude hen seeɗan eyi min darto ɗo hakkude e kadi dañi ko jewtuɗen hen ko wona ɗum ɗo sallah hay allahuma assalamu aleykum radio men radio kokri ko on calminama on juurama on mbiyama kadi o kitan Allah kadi wonto gonnen wema dabaji moon kadi kettama kadi goto fof kadi yiyande mum kadi heɗama kadi hande kam ko haala ɗo ko kam ko hunde hulɓininde fate fenade kadi nde yimɓe guuri hande oɗo saaha yimɓe ne guuri ɗum haala to haaɗi ene guuri ɗum fof kadi e waade noon vraiment enen kam en kumpako fenade moƴƴani en kumpako ɗum eɗen gandi fenade moƴƴani eɗen ñaago Allah noon nde Allah waɗane ɓerɗe men gonga kadi ha mbawen kadi yiɗonirde gonga mbawen kadi haaldude gonga wonno kala ko jiiɗon fof ko gonga waɗɗinta kala ko gonga ala yata fenade kam bafat tan kono noon kam hande kadi ko fenade kadi ɓurde wuurede hande kadi yimɓe goni e oɗo aduna mo gonɗen yimɓe ne ɓeydo andude Allah tan ene ɓeydo salade gueɗe Allah ene ɓeydo andude Allah tan ene ɓeydo salade gueɗe Allah ɗum noon meɗen ñaago Allah nde Allah rokkaten wadde ko yaade ko kadi ko l'islam o yamiri ko ko l'islam o yiɗi ko so soma aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh radio kokori ko international min calmini min juurima min ñaguima dow on mawɗo galle o
ceerno Yahya Dia walla Baba Yahya Dia salminaama juurama ñaagama dow kaajum ko salminde juurade ñaagade dow Abou Salmi salmi juurimama ñaagama dow Silima Si salminaama juurama ñaagama dow Moussa Yahya salminaama juurama dendaangal jipporde groupe Aliou Masila salminaama juurama ñaagama dow dendaangal jipporde groupe debbo e gorko suuka e mawɗo fof calminaama juurama ñaagama dow beltanama o Abou Dia ko billo salmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum radio Kiriko international. Min calmini mon, min juri mon, min ñaagi mon do kadi no fe sigala ko Musa Yahya kan dawno do salmondirde modon kadi odon acca hakki wona yejjide gurbo gogni tan hasko hakkilaji o don woni ko jotuji mon ko no seeda min calmini bandiraɓe fof jako ɗon ko ɓociri jinno wiide ko dillinta ko aras min Saydou Fall haalanno ɗum ko calminama Diawel Si a salminama Dabil Si a salminama non fof on calminama mon ɓe hen so wi bollimtami juumat radio Kokkori ko on calminama on juurama ko min Saydou Fall jeeyadoto dimbe joor sammenayo temmo gadduɗono fenade so anduno ko waɗata e aras. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Radio Kokkori ko international radio mon mbaɗi fali haalaɓe mon yimɓe dañima cartama vraiment ko kala mbaɗi nasara ko fof nasaragal nande hen waɗen jokkoɓe nan tan waɗen afi kay jokko afi kay yalla dagere nan yalla Assalamu alaikum groupe Kokkori ko international calminama juurama ñaagama dow onenamo dow on gaddi wande tabbata fayde fenene mo wala ko barke wala ko fenene mo mojjene vraiment fenene mojjene neɗɗo moom haal gonga noon ɓuuri moƴƴi haal gonga tan eyi par ce que fenene mojjene quoi eyi ala haalaji guddi ana haala joomum walla ya kalando joni woni jawtana bari galta jafena joomum kadi ya nante ban goɗɗo ɗum vraiment yoɗani eyi neɗɗo kadi sirlu ko mofte mais wona ko nanda fof ya fini kala ban goɗɗo jibatana bona gatta kadi way wona wayde wona an waɗi kadi en dañi waɗa ɗum ya fenan ha jiiwo ya jooɗiyo to wayno wona kamɓe eyi kono yo Allah darnine bone fenande yo Allah darnine bone fenande mais vraiment tem wadde fayde gadduɗon eyi on calminama noon on juurama amin ketti noon vraiment min ketti jokke golle eyi min calmini mawɓe fof noon vraiment mawɓe fof min calmini mawɓe fof Ousmane Ba tawtaw lo salmini noon e juura ɗon message jarama jokke golle. Assalamu alaikum radio Kokkori ko international on calminama on juurama donc bandiraɓe fof calminama min calmini heɓɓe addeɗoɓe fof kila subaka de toɓerde adda ha joni e keɓani adde ɓe fof donc jagguɓe fof donc kam fof ɓe calminama e kuɓol donc yidde addude idée amen tan seeɗa e toɓɓe addande o faani fenande e min kam mboɗo wiya joni kam fenande kam ko quelque chose ganduɗa hoorema ça fait partie de notre quotidien ko hunde ganduɗa hoorema koye mum guura hen joni donc sa yii ɗum joni yimɓeɓe ɓe natti hulde wadde ɗum no pamirta donc ɓe jooɗi tellement ko yimɓeɓe natti hulde wadde ɗum e aussi kadi kala mo jiiɗa ɗo ron joni liggoroɓe batti wadde fenade janggoɓe batti wadde fenade donc hay sernaɓe yoɓe ko sernaɓe ɗe gona sernaɓe aussi batti wadde fenade donc ko hunde ganduɗa hoorema ça fait partie de notre quotidien hunde ganduɗa hoorema mo jani ɗo joni hay lamɓe ɓen ɓe joni dañum ko fenoɓe joni yimɓeɓe dal natti hulde ɗum firtiran ko yimɓeɓe jan natti hulde Allah par ce que neɗɗo kam so woni feno babbelle wini hen neɗɗo so wonti feno tan donc natti hunde mum julde kam oɗo andi no hulɓini donc yimɓeɓe natti hulde Allah ɓe goddi fenoɓe kalta ko hunde ganduɗa hoorema moƴƴani kalko heewiyere kam kalko dere fenade kam moƴƴani neɗɗo kam kalka waɗa kam yaaro ko go sakki less mais so fenade sakkima tan aduna juude koye ngal hunde ganduɗa hoorema nde ñiɓata
joni kam yimɓe ɓe amorose ɗum nde no hulɓini tan mo fof